newno ne lammi salmina o nokku kala ko wonɗon men jentorde hannde kadi en tindi fifiroji kumpite men ɗen alarba sappo e tati octobre 2023 min salmini on mewi on ko saɗi ko tooli wona no wowirino heno ɗo toɓɓe janeɗe wonɗen honorde ɗen e nder décret janngaɗo hellaka radio télévision laamu lagine gon hanke nde talatare ardiɗo leydi min ndi woni ko toni tani mana naɓi reti reti généroɓe yahayɓe capanɗe nayoyɗi ɗo e nder ɗum ɗo woni ko lontiniriɓe woɓɓe bo wonay ko falti ɗon ɗum ɗon ko nder kumpite men ɗo e ngol laawol farana kisidugo ko accident hulɓiniɗo woni ko waɗi ɗon ɗum woni sombo huɓugol lajal himɓe ɗiɗo e sappo e nayo kadi woni ko barmi fota e wattoye ɗum ɗon e sokeji mon ko nder kumpite men ɗon ko préfecture labe ko gesa dorogo woni ko hiita e nder o sous préfecture afia e nder ɗum ɗon ɗiɗo woni ko heññeje ɓe min kalfiyanton ɗum ɗon kadi ko nder kumpite men ɗo jemmaji yiɗitiɓe ma hi taw woɗɗi to ko toɓɓe jane ɓe wonɗen hunorde ɗen ni en tinda joni firten fensite kumpital fi fokkintingol kumpite men ɗen ɗi golleji ko fewti laɓɓingol laawi ɗin hellaka capital men Conakry woni ko fokkiti hannde nde alarbare sappo e tati octobre 2021 innon golleji fuɗɗoraɗi hellaka commune na matan e ley ardagol o sonnajo Mahawa Silla gouverneur jo saare Conakry nde e ɓe maire ɓe hellay ɗi 5 commune ji ɓe wi noon ardiɓe ɓen ɗin golleji ko fokkintinno laamu Alpha Condé ngu ko fi laɓɓingol nde saare Conakry no jamaji ɗin wawa jindirde hara kono haniri e sengo anta ɗum kaka commune Matoto ɓawto hewtugol laɓɓina ɗin nokkeli ɗon ɓay ɓen sonnaɓe tawaɓe ɗon ɓerɗe mum no ƴufi wonno ko baari ɗi laawi ɓawto polisi on hewtirde ɗon raɗoɓe sengo kadi kakasa madina ko wakazalika ton kadi jogodire wonno ko waɗi ɓay ɓen sukaɓe tawanoɓe nden nokkure ɗon ɓen ɗon kando wonno ko memminigere ko fewti haray bonnugol kafewal joɗinongal hellaka nokkure maɓɓe ɗon hiɓe inni ɗum ɗon haray ko kafewal RPG arcancel koko ɗen otoji hewtirnoɗe ɗon bonnigal kafewal ɗon woni ko ɓen sukaɓe ɗon yalti hollugol mettuɓerde mum ɓay ko ko woncitano e ɗiya sayiji fo e nden nokkure ɗon wonano ko mema ko ɗum woni ko sifi suka ɗen ɗo daɗo tawanoɗo e nden nokkure ɗon kumpital jokkitoɗen kumpite men ɗen ɓawto o cour d' appel Conakry jonnitude gonga Abdoulaye Camara fi ardagol ndusaldu syndicat USTG ko tawata ittiɗo ha yeeso ko tawata ittiɗo ha yeeso ko Abdoulaye Camara tu woni ko wawlata inde ndusaldu ɗon ɓay haray ko kanko woni secrétaire général on ɓawto ko tañi cour d' appel on ɓawto ɗum ɗon haray Abdoulaye Camara woni ko fontani juuɗe Abdoulaye sofiyoɓe wawi gollidude ɓay haray ko ɓen ɗon ɗiɗo wonno poɗodirde ko humiti ndusaldu USTG e nder ɗum ɗon noon haray ko welo welo wordani Abdoulaye Camara fi ardagol ndusaldu ɗon ɓay duuɓi tati ɓen syndicaliste ɓe ɗiɗo ɗon hino poɗodirde ko fewti ardagol ndusaldu ɗon e sengo makko Abdoulaye So ko tawata ko kanko woni ko fowla ko humiti e nden ñawore ɗon wonno ko duki feli fota nden tañore ko waɗi on cour d' appel ɗon ko tawata woni ko ɓe sorti ɗum ɗon e junngo makko ɓe jonni Abdoulaye Camara e wi secrétaire général Feza Baggon ɓe magistrat ɓe halfinaɓe ko fewti ndummuraɗo ɗon waɗali piiji ɗi no haniri ɓay e wi'i makko hari ɓe andinaka kamɓe ñawore no wadde avocat jo makko on kadi wonali ko andi haray ko hucca huwa woni ko waɗa ɗon ɓay ko Abdoulaye Camara tun e ɓen magistrat ɓe ɗon woni ko huuwi ndummuraɗo ɗon fi haray jattugol pilation e junngo makko ko ɗum o holli haray ɓe accirta ɗum ɗon ni tun wonay ko ɓe wulliti kisan fiyoɓe wawa hettude ko laaɓi ko humiti e ndun ɗo muradu ko ɗum woni ko weɓiti Abdoulaye So secrétaire général Feza Baggon ko ɗum waɗi haray himotori CNRD o yollugol juuɗe fiyo wawa hettude gonga ko ɗen kumpite ɗon woni ko min heeɓi ko humiti e lural hakkunde ɓen syndicaliste ɓe ɗon ɗiɗo kumpital jokkitoɗen kumpite men ɗe wonano mi holliri on noon ka hunorɗe généroɓe yahayɓe capanɗe nayoyɗiɗo woni ko naɓa reti reti mana woni ko fowtina ko ɗum woni ko weɓiti ardiɗo transition on colonel Mamadi Doumbouya e nder ɓen généroɓe capanɗe nayoyɗiɗo hollaɓe yo fowto hino tawa général Sekouba Konaté ardinoɗo transition on Mathurin Bangoura wonnoɗo gouverneur saare Conakry nde Bourama Condé wonnoɗo ministre de l' administration du territoire on général Ibrahima Baldé wonnoɗo ho commandant de la gendarmerie nationale on colonel Bala Koyvogui wonnoɗo commandant bataillon spécial Conakry on ɓeɗono e woɓɓe ɓe lintaka inde mum woni ko ɓe lontinira woɓɓe goo ɓay colonel Bala Koyvogui wonnoɗo commandant bataillon spécial Conakry on woni ko toɗɗa wonugo chef d'état major armée de terre on woni ko lonti général brigade don ɗum ko Mohamed Diane naɓaɗo reti reti colonel Ibrahima Sori Bangoura wonnoɗo commandant bataillon du quartier général on woni ko toɗɗa wonugo chef d'état major général adjoint on lontago général brigade don Pepe Roger Sagnou sengo armée de l'air on o général jo brigade Munchon Bangoura woni ko lontinira colonel Yagouba Touré ardotoɗo on chef d'état major e nder noon ɗum ɗon ɓawto ñallal gotal ɓe toɗɗede fi haray lontagol ɓe généroɓe ɗo colonel Bala Samoura ko tawata kon ɗo woni ko lonti général Baldé
wongol ka ho commandement de la gendarmerie nationale woni ko joina hande nde alarbare 13 octobre 2020 hella kapilasi makko joingol on don no wonno ko wadi yeso o ministre jo secrétaire général hella ka présidence donc colonel Amara Camara e towa darja e buika larme e sengo makko non bayo jetti kongongol général Ibrahima Baldé wondo jonnitude pilasi mun on colonel Bala Samoura o weltanino don fota ardi do ko sayon fewdi do leydi men din ko horejo transition on colonel Mamadi Doumbouya e di kongudi do dun do ko welo welo wonani lan baylan anditiri dun do wa hande fewdo minata e no hella ka gendarmerie piji buy woni ko feyi kono ko piji mojjudi hela hebili kadi iwtirgol bawo de mo jobere CN RD ko fewti kalamantin ko mi way wallude be mi weltani ke lando leedi nin ko tawata woni ko subi sukabe ben ko fewti ardagol di muraadi do e der dun don kadi mi wi'i sadi ko toli colonel Bala Samoura ko fewti ardagol on pilasi ko tawata ha kasa yon fewdi do har ko min ardimo bay ko tedda padeejo mo mi andi fota e keldo do kadi e sengo makko non colonel Bala Samoura wonno kanyun kadi ko weltani general Baldi o holli o woni har ko tirawo simi woni ko ko mi woni do ko sombo makko lan fontani mo juude ande fiyo me wa gollidude e mandi e tun ben officier be fo mana ben tedda pade be fo toddano be hanke de talataare 12 octobre 2020 woni hande ko jojjina di pilasi ji mabbe hande de alarbare 13 octobre 2020 e kadi e der ben chapande nayo yidido generaux be fawtinabe noga e jetato e mabbe woni ko todda fi wonugol conseiller supérieur hella ka défense mana wadugol mbajuji ko humiti e din chaldi don hôpital fantin jokkito den kumpite men den be jeddo gollida e be mo jobere CNRD dun ko comité national pour le rassemblement et le développement woni ko anda bay horejo transition on colonel Mamadi Doumbouya woni ko toddi ben don hanke de talataare 14 octobre 2020 dun non ko be gouverneur be e di région administrative ander leedi men do bay sen jetti o région administrative Kindia ko général brigadier do retraité woni ko todda don Ibrahima Khalil Kondé région administrative Kankan on Aboubakar Diakité on non kadi yawdo retireti sengo zere kore Mohamed Lamine Keita on non kadi yawdo retireti sengo mamon ko colonel Ali Badara Camara région administrative Labé colonel Robert Souma farana kadi colonel Malik Diakité e région administrative Boké on kadi colonel Sekou Ba Camara ko ben don jeddo woni ko todda ko fewti ardagon di région administrative jeddi do ka der leydi men se fe ika capital men Conakry hôpital wana no mi hollirno on non ka honorde dilawi no jokkiti to wadgo yurmendeji ka men lagine do baye nde kiki dere talata 14 octobre 2021 ko accident hulbini do woni ko wadi ngol lawol farana kisidugu dum woni sombo hubugo lajal dido e 14 kadi woni ko barmi fota on non accident woni ko wadi hella 18h e ngew hodo baworoya jeya dum ka prefecture farana baye o fewtinama landal secrétaire général ardido ko fewti haray transporteur be ben mana ben doginabe autoje hella ka mabbe ton wonno ko webiti don ko kanko wonno ko atti hewtugo ka nokkure don bawto tinude dum muraal don otay ben don woni ko lajal mum huubi o jettuno barmo be ben o hewtinire be kala botani fi jokkita gon nyawndigu mabbe ngun on non chauffeur je wonno do doginde gal otowal yanu gal don wi e Sekou Ba Oulare bay ko otowal de be wiata mini bus woni ko yani ko tawata ringa rondi himbe buya haybe wa himbe sappo e jeego ko dum woni ko holli don Mohamed Keita secrétaire jo ardido ko fewti union des transporteurs ben hella farana e sengo makko non docteur Dabo Aboubakar doftoru jogollaydo hella yola butane mawdo farana wonno ko arti don haray ko honno woni ko jabburi ben barmobe don o holle di kongudi do ko 18h won ko be humpiti men accident woni ko wadi du woni sombo hubgo lajal himbe dido e 14 kadi barmi fota e goho do bawuraya ben barmobe don hibe yaabe 14 tawata ben don barmi fota e der ben don 10 goobe ben ben don ko sonnabe fe imbe ben dido ben don ko apprentibe ko du woni ko sifi on doftoru yottinda do e modum bawto be addede wade don taskande fureji ben sukabe dido fe imbe don dun ko sako e siddi wonno ko jonnita be ngureji mabbe din fi wawgol wattingol be hôpital jokkito den kumpite men ne nge de hitande 2020 e de sare masanta prefecture jeyado ka hirnange leydi lagine ndin wonno ko jogondire wulde wadi hella ka mabbe ton hakkunde leddi didi be toma be maniyam be ko fewti haray jeegon den sare don e der den jogondire wulde wanno de hakkunde mabbe don buy wonno ko sahimbina e buy kadi barmi wobbe henya joge hitande non bawto dun don goddo toñiranodo haray ardago ko fewti numuraado anyininu don woni ko lajel mo hu bi hande de alarbare 13 octobre 2020 hella
la butane regional zerekore o wi etedo fasu teuro o nikola jal makko huubi battane nawnare adu hay o nyaawede bay o den do dama ka telephone to pou kwa kwa horejo de mojobe societe civile hella masanta tawda do kade de mojobe ko fewti haray rewgol de lurro hella ka mabbe ton wonno ko yewti edi ko ngudi do bila de jogodi rewanno hakunde di lejji don wadu dum masanta dum woni sombo yo jamaaji buy feeying e buy kadi barma fasu teuro wonno ko henyaajo ge hewtinira hella e ndu suudu kasengu zerekore bila non ende alkamisare feeyunde haray cellal makko ngal hari no ngakki fota ko bawto dum men hewtirno baw procureur on fi landagol mo harayo newnamme hewtiniroygol on kaslamako jodon hella e wala butane fi haray jokkitagol nyawndigu makko won ko dum wonno ko wada kono hande lajal makko woni ko huubi haray meden tori yo nyaawoje wade ko humiti dum don fi bonnube be yo yaggine e tonyaabe ben kadi hetta hore mudum e sengo non procureur zerekore on bayo fewtinama landal wonno ko holli don haray ko fewti den nyaawoje don ko be basanta ben andi haray kanko fusala ko holla ko fewti ndum muradu don e mande nay tunne batati mahitande din jamaaji hennyanodi don e joge buu e mabbe hara hino hella ka kaso ha ka sayo fewndi do harabe wadana ka nyaawore humpital sen feji do wono mi hollirno on non ka honorde ko be police be hella ka prefecture labe woni ko humpitinge sadorogu dun ko nero sous prefecture afia on non dorogu awado don ko odorogu mo be wiyata chambre indien hita dun e der o district hinde ko honno dun don non neori ko tawata haray o sonnajo be suka be dido ko tay solo e solo hino jinda yara enden nokkure don be era nyande lumoji din fi wawgol yeyugol on dorogu mo be jogiti don bayi be luwi don suudu ko do woni ko be addata dun don e den non talataare 10 di octobre 2021 wonno ko be garde communal be joyi be ko fewti dum muradu mabbe anyinindu don tay be yeyude on dorogu mo be jogitino dum non ko takko kange sako be awi on dorogu don ben tato tumiraabe ko fewti dum muraado do wonno ko hewtinira hella ka sare labe fi wadu gol tewtewuje den bay non be hewtiri hella ka commissariat central labe woni ko men humpiti o sonnaajo wi anodo no tawda e mabbe haray on don ko tonyaado ko bawto dum on don accita e der dum don be daadi do luttube sukaabe be woni ko be henyaajo be watta mai juude tedda paden humpital fi hombugol kumpite men den en hammira hella soya nokkure jeyande e der o prefecture mamu balde seeda bawto faltugo dame di lekolji nokkeli din fop la haray no hebilanade ko fewti dun don woni jangobe jannebe hay mawbe lekolbe sengono yala kodo jeyango e der o sous prefecture soya ko tawata den nokkure don ala lekol jamaaji gon hodo do woni ko fibi fondo wadugol chali rufi yo pay ko mabbe ko waawu jangude ciano amadou tayru mawdo hodo den nokkure don hino sifade kon dun woni sombo be wadun dun chali liru don ko walla pay ko mabbe ko no be jangira be holli lekol goto me min mari on yugo kan nokkure amen hewtira don hino yahawa kilometraji joyi ko non pay ko amen mar ko duubi jeedi ha duubi jeetati wawata seppude kilometraji haydi wa sappo fi wawol hewtugol don janga nyande o nyande yaw ko le yartugol ko dum wadi nde hitande 2019 men wadi ndu chaliru do fi wawgo wallugol ko pay ko hodo ko edi ko do li battidi do fi yobe waw jangugo harabe luttirale tunni ko dum wadi simen dabbo no janno goto hara on don ko jamaaji hodo go woni ko fawtimo sengonon cerno amadou soko goddo e wondo jannude ko pay ko don kanko kadi wonno ko si fi hare ko honno be woni warude fi yobe jangu o beediti nde hitande yawtinde hari meden mari jangana ko be yahay be yaccapanne jeego e der ben jangana ko be don ko tawata hirayibe duudi fota e der hangar goto mana e chaliru woturu men tawno men sendutube ko fewti de hitande hikka dono ko men faala haray ko wadugol be yontere yontere sen jetti be wadabe premier année deuxième année ben don ara yontere nyande wo e nyande bimbi be wadabe troisième année men ben don arda kikiide e yontere kadi arayne den me waylita dun non ko dum woni ko sifi on karama ko lekol jodon a jokkita golno yewtere makko dem mamadou julde wonno ko holli hara hibe hawrude talla lakkeji foto ko fewti haray jande den don o holli no me woni jangirde don ka chaali ruhino satti foto bay nyande o e nyande ko bebe jangana ko be hibbandiya ko fewti haray poussiere mana ngunduggu immotongu don e ganguji din kadi no moyinde de table banje joinaade don watti don kadi mawbe lekolbe ben ko karan haray ittirta dimburi de be han ittude lewru kala bay lewru kala pay ko beno han ittugo guluji sappo e poti didi maro ko do woni ko sifi don on karama ko lekol jo imma de ne tun haka sayon fiondi do hara jande nen kamede lagine do ha joni hino ngakke bayno wodi ha joni nokkeli kamede lagine do ko tawata ben don ala cuudi jangirdi ko buri kon ko do woni sombo duddingol anga ganda gal ka der leydi men humpital jamaaji di tibe men hande kadi ko fondo o sai do won nen arude ko fewti computer men de be weltani ken nokko kala ko jodi don hido jento men se kay ko dum moyo o muyi en tinda edi sai ji arede do fi piroji computer go Assalamu alaikum.